wabarakatuhu yeɓiyankoɓe ayo men SDTV mi salmini on kadi mi juurima on mi ñaguima on yafuya kadi no fewi ha tengti yeɓirankoɓe ndeɗo yewtere konngol ma onon kala mi salmini on mi juurima on mi yetti on no fewi tuma kadi nde mbawɗon nanggande nde yewtere nde kadi ha wawa yarude wawa yarude ni altini ɓennuɗo mataw en keɓani arde ko gantuji tan hande o kadi en garti en mbawɗa junnade ɗum noon jahatan daroen vidéo ceerno kadi garten inchallahu taala ɗum noon jahan daroen vidéo o ceerno wi ɗi batuuji e ɗi alhaaliji fof ko sembinde e sellinde e tengtinde konngol ceerno radiyallahu taala anhu wonande dental ngal ɓame on dañi ɓame on dañi ɓame on dañi ɗum 1962 ɗo Dakaru ɗo e on ɗon sa'a no aduna o wano e dental heeni e on sa'a dental ngal no wano e aduna heeni haalirde ɗum hono noon koye dow yenanede e koye dow hollede e yenanede e habrede wonde yo habru gila ɗen aduna ene yaha ko yahata ko aduna ina yaha ko yahata ko ene yara no yarata ni ene yara no yarata ni kañum e ɗum yaha yaadu mum ɗum kañum e ɗum yaha yaadu mum ɗum tan yaadu woni ha joni ko ɗum tan yaadu woni ha joni wonno ko muuyo Allah e golle Allah nde wonno ko muuyo Allah e golle Allah ɗum darota ko ɗum darota ko yahat tan ko wina falo fof felño ko wi ena falo fof felño yanoya to kadi ko ɗo kaldaten bandiraɓe kadi ha altine fawɗo inchallahu taala altine fof ma en gar woɗo ko gaddan en bandiraɓe mbawani yadude mabɓe inchallahu taala ɗum Allah jarama on jarama en calmini directeur général on Ousmane Touré e bewɗo e basalan e dennagal ko woni SDTV fof en calmini ɗum en juurima moni kala inde mum tomin mbawi yetto ɗum noon ha altina fawɗo inchallahu taala Allah jarama on jarama